bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe programme o padanaɗen yettima woni programme o japrud addani en 3e édition waɗata koye 2025 e hirde e hirande lacciri e haako ko jamma yontaɓe jaggama ñande samedi 13 décembre 2025 ko ɗon to raweɗo so tawi allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe so tawi a yiiɗi tawtorede oɗo jamma andu jamma o fuɗɗoto ko à partir de 20 heures inchallahu rabbi holi babiraɓe e yayiraɓe e teddidiraɓe oɗo jamma japrod fawi ɗum e dow omo ganduɗa kañum woni paare meɗen woni honorable député Aliou Dembourou Sow président de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal mare oɗo jamma ko Coumba Yerenal Sow jiyaɗo ɗon to Gorlakke jooɗi toon to Belgique toon woni dowlaji dentuɗi toon to Europe mare goɗɗo o ko Koumbali jeeyaɗo toon to Agnam liduɗi jooɗi ɗon to États-Unis d'Amérique invité d'honneur les invités d'honneur Mansour Dia woni PDG nouvelle bijouterie dandeñol jiyaɗo ɗon to Koɓɓillo bandiraɓe omo ganduɗa kanko woni Ceerno Amadou Sow koye invité ji meɗen d'honneur Dia marabout jiyaɗo ɗon to Diahle Fulɓe monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires marabout responsable politique jiyaɗo ɗon to Niary Tidjani Bousso PDG TB compagnie quincaillerie peinture lumière jiyaɗo ɗon to Agnam Civol Acha Diallo ko première dame madame Sall o jeeya ko ɗon to Bakel kanko woni joom suudu monsieur le maire Ibrahima Baba Sall omo ganduɗa kañum Mamadou Sall on est koye invité d'honneur uji meɗen jeeya ko responsable politique commune mo Mbolo Birane kono kadi ko opérateur économique programme meɗen ko ni leleri woni guiɗol golle meɗen 20h0 ko accueil mise en place 20h10 ko allocution du présentateur 20h15 ko discours d'ouverture waɗa ɗum ko Abou Samba Diop 20h30 waɗa ɗon prestation du premier artiste 21h30 ko discours de l'initiatrice on woni madame Selija Japrod 21h45 conférence mo ganduɗa o ina waɗa e toɓɓere suɓana nde ɗo wata oɗo conférence ko Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mo RTS de la télévision sénégalaise 22h15 ko prestation du deuxième artiste nalanki immijo 22h20 ɗum ko hirande yirde hirande ɗo ko hirande nde wonata ɗo waɗe servir goto foof ana ñaama ko wiyete ko laccire haaka tawna wondi e daɗe nalankoɓe yontaɓe 0h0 ko discours aji ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni les invités d'honneur e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni marenaji jamma woni yummaji jamma kono uddata ɗum ko baba jamma woni le parrain Aliou Dembourou Sow bandiraɓe an jiɗɗo arde o noddu e 77 980 33 39 walla nodda e 77 322 86 45 sa tawi aɗa yiɗi wadde réservé ko wiyete ko table unique joɓata ko 10 000 francs so tawi ko table VIP mo 5 personnes on ko 100 000 francs bandiraɓe tuggoten ko 20h0 payen ɗo Allah haaji mbimi jetten Allah mais jettenomo ganduɗa ko kañum woni l'initiatrice on woni Japrod madame Salija mbimi kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam massa saabu hirde hirande laccire haaka hay goto fotani ɗum luutede ko jamma yontaɓe woto kala luutaɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal ndu jettuɗen Allah en juulate rasulillah sallallahu alayhi wa sallam en calmini en jarni en ñaguimo duwaw également en neldi duwaw dendagal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe men kamɓe kala te mbawi wonde ene ɓe goniri jamme kisal yo wone mabɓe wone kala ɓiɓe julɓe allahumma amin en gatti e kattanɗe mawlana moubarak no kewɗen wadde e kala aset arde filande bandiraɓe yewtere men wiyetede pamen pamminen no kewɗen wiide kala saaha ko toɓɓe ɗe ganduɗa hoorema en cuɓata ɗum gam etade famminde dendagal hettiyankoɓe men holko pamɗen eɗen ɗon toɓɓe fittani noon ko enen ɓuuri famde yimɓe ala ko pamɗen koye toɓɓe ɗe tan ko ɗum woni ko pamminten bandiraɓe yewtere nde aussi en jeewaka hen enen gandi enen gondi hen e mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Mouhamed Ndim meɗe heewi wiide tokoro nulaɗo Mouhamed Rasul sallallahu alayhi wa sallam Mouhamed Jamal jamalema El Hadji Abbas mi salminima en calmini ceernaɗo men Baba Abou Samba Diop calmini également dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média ha ɓuuri tengtude e pindi e ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko pamminen aɗa andi El Hadji hande mboɗo softi andi ko pinmi ko mi yarani kafe taw mi jogorani hastaji mi wottotako eyyi hirde hirande laccire haako hirde hirande laccire haako ɗo e dans quelques heures ɗo e waktuji seeɗa tan eɗen kirtoyo donc hande mataw mburu e café ala ɗo place donc eɗen dokka bandiraɓe foof aadi vraiment ɗo e ɓoyde seeɗa à partir de 20h yimɓe kawra toon to Réveil Night Club de Guédiawaye hirde hirande laccire haako
vraiment que initiative mbo Sadija ƴetti initiative baɗɗo novatrice surtout eɗen gandi woni ko kalannoɗen nane ala radio andi hande waɓe no ɗeɗo jaali Baba Abou Sambou Diop en e woɗɓe to banggue ene leñol ngol no jogui des personnalités wonɗo poti yiyede surtout ko wayno oɗo concept hirde hirande laccire ha ko tawi ne wawi rendinde toon pulagu ngu donc yimɓe kawreya toon tawi jaltinta toon ko pinal ngal e aada ƴiye ganni ɗi e foof mais également yimɓe mbaɗa relevé kadi yimɓe kolla nos jeunes talents mi salmini Ousmane Sakkela notre frère mo ganduɗa ummi ko ha Mali addi ɗum ɗo tan ko concept o hirde hirande laccire haako vraiment ko président directeur général Jok TV en calminimo o mon ɗo donc kanko ni ko ɓoyata ko men kawroy toon inchallah mon ɗo gila ñande alarba nde en calminimo o ari omo addori kadi omo ganduɗa ko partenaire officiel mo ganduɗa ko les gadane ko kosam ɗam ganduɗa tini concept o yibade ko hirde hirande laccire haako pullo sa ñaami haako a toftorto kosam kamɓe ɓe gari vraiment tawtude en e golle ɗe kamɓene en calminiɓe en calmini dendagal leydi Mali foof e kuuɓal Alaji Abbas ko noon mawɗo Mouhamed ndim a jarama no fewi enen jungo men ñaama mawɗo meɗen mawɗo galle o hono mawɗo Abou Sambou Diop mawɗo Abou Sambou Diop jamal walema hiirema ñallema selon no sahaaji ɗi mbaɗi ɗon naageji ɗi puɗɗata ɗo ɗi mutata a jarama sa jarama ndima jarama jetti ɓe ganduɗa ko filmoɓe men ɓe gardugol Djiby Dieng en jarnamaɓe Ali Fall yaadiɓe waɗiraɓe yettude bandiraɓe mo kala ɗo woni eno woniri no ndiyam wini mboɗo andi musidɗo gummiɗo Mali o won denɗi men kadi bandiraɓe debbo mo tawi ɗo ne woodi ay ɗo ko ɓooyi seeɗa Coumba Yere Nalla Sow sokhna Coumba denɗi men o e woɓɓe nottiɓe hen dennagal teddiniraɓe eɗen ɗamini kadi délégation États-Unis d'Amérique e gardugol Yumma Aïssa Ba Philadelphia kamɓe ne eɗen ɗamini délégation mabɓe kamɓe fof jettiɓe en jarnimamaɓe ko koye mabɓe ɓe nooti ko koye mabɓe noddi koye mabɓe ɓe nooti sadi ƴettuɗo ngoɗo eɓɓo e oɗo projet yo Allah nawa ɗum yeeso Allah kadi hokka woɓɓe ƴettude sifaji goɗɗi taw ko gaddoji nafoje mbaɗe ni gurtunoji leñol koko wallata hen no fewi ko heewi ko ubbinoma ubbito hen en jettiɓe kamɓe teddinaɓe e kamɓe ɓe ganduɗa ko kañen goni suɓaɓe mbiya kañen teddinaɓe e woɓɓe jogoɓe taweɗe ɓe e nalankoɓe ɓe e ko jamma e jammaji mboɗo andi ɓoyata tan no mbiɗa ni enen fof ko toon paaɗen dolnoɗen beele janggo beele mbimi dolnoɗen beele jamma o so yettima tawa deydi men ɗi ina mbiɗi woda ko mbaɗen wadde hen ko hirande wande fayida kono noon ko jiidiral bandiraɓe yontaɓe ko wursinde miijoji ko wurtinde pulagu e siwaji muɗum kala eɗen mbiya yo allahu lamɗo fennum yo allahu lamɗo nawa ɗum yeeso ha waɗe kadi watte waɗama goho moƴƴi goho jibini ɗiɗi moƴƴi ɗiɗi jibini tati yo tati jibini nayyi nayyi jibini joyyi ha ya barakillahi seydou amin ko noon ko ɗon ndewten calminen Oumma Tine wondude e wandiraɓe ɓe ganduɗa hoorema garino tawtorede jamma ɗimmo o woni deuxiéme édition o donc e hande o enen gandi ɓen caggal leydi ɓen ketta en donc enen beltonoɓe no fewi enen jarnaɓe kanko e Amassi Gawlo déjà nen ɗoyti kañumne mbiɗa jogui jorta ene wawi taw ma tawtere hirde nde so Allahu lamɗo non enen mbiyaɓe kamɓe kala bisimilla ɓe garda ñantugal ɓe garda teddugal ɗum wurtinde pulaw tigui rigui ɗum noon ko weltare mawde ko weltare wonande hirde laccire hakkude gandanɗa hoorema ko bani men debbo hono Sali Dia kañum woni vraiment actrice principale mo ganduɗa hoorema ko kañum woni cosɗo ɗum enen ñaago tan ɗo Allah nawrata ɗum yeeso par ce que ko ɗum fannu mo gandanɗa hoorema ene rendina dendagal ɓesgu fulɓe mbawa yiidude yewtidde et puis kirtido enen gandi ko pula ko ɗum ɗon andi donc andi ko rendude joddo yewtide fijje jalda wadde gueɗe kewɗe ɗum noon ko yettudeɓe kamɓe kala e yettude vraiment concept on waɗi fayida no fewi e dendagal arɓe ɓe notade vraiment oɗo jamma pattam lamijo ɗum noon ɓoyata inchallahu rabbi ma en jaa e on ɗon jamma ko wona ko ɗum garen e toɓɓe ɗe ganduɗa ma ko kañumen woni cuɓiniɗen bandiraɓe yidde yewtide men toɓɓere men aroniri woni cour suprême waɗi annulé ko ganduɗa ma ko acte uji ɗi ganduɗa ma ministre de la communication ɓamini ɗum fewde e dendagal radio ji e télé ji gonɗi e nder leydi e Sénégal ma en jurnito holko saabi vraiment on ɗon alhaali toɓɓere men ɗimmere garen e Yacine Fall
woni mo ganduɗa ko kañum ardi tigi rigi ko wiyete ko ñawoje leydi Sénégal woni ministre de la justice enen gandi omo haali e haala ko wiyete ko extradition wonande ittude nde neɗɗo nokku wuro ɗo woni ɗo artir ɗum ɗo e Sénégal ittude ɗo neɗɗo nawtana ɗum ɓen ɗon o arti hen o arti également e dossier mo ganduɗa hoorema woni alhaali Mame Mbaye Niang beela wona on ɗon kanɗon haala addani wonde Ousmane Sonko wiide e wonde ene waɗa déposé vraiment on ɗon dossier uddite woni hakkude mum e Mame Mbaye Niang en tout cas dossier o wonti rogere nde ganduɗa hoorema ɗiggata te yuppetake toɓɓere men tatiɓiri nde ganduɗa kañumen woni ko battidirɗen woni baisse des prix mo ganduɗa hoorema waɗama annoncé ko fati alhaali carburant ko fati alhaali denrée première nécessité ɗum ɗon foof wiyama ustama kono elle woni wiiɓe hannde mbaɗani ɗum sentir e nder ko usta ko won hen wiyaɓe ni ha mbiye wonde so tawi buttati ittama e ko gandanɗa hoorema ko ɗum ɗo woni ko usta te wonɗo garta e boutique namdoɗa a tottaki buttati ɗi ɗum noon aussi gustal ngal ɗon kamɓe cuwattini ɗum e nder mabɓe ha no hanniti ɗum noon garen e toɓɓere men arwonir woni cour suprême ko waɗi ko annulé Mohamed Ndim holko mbawɗa famminde hen eyyi no mbiɗa ni cour suprême ko kañum waɗi annulé wonande waɗi désavoué les deux arrêtés wonande aɗa andi ministère kañum ministre jogui ko arrêté lamɗo leydi président kañum jogui décret voilà donc arrêté ministériel noon ko kañum telloto e organe uji mum ɗi ganduɗa ko décentralisé e ko way noon cour suprême no mbiɗani effectivement ɓe mbaɗi désavoué wonande arrêté ministre de la communication wonande Aliou Sall mo ganduɗa en jooɗimo ɗo plateau ji kewɗi wawde sefidde quand même hollidde caɗele ɗe ganduɗa guila o ari vraiment omo dari hen surtout ko adi foof ko yiide wonande organe uji ɗi wonande télévision ji caktirɗe ko way noon ɓe mbaɗi coosi ko yiyete ko site mo ganduɗa kala média ya waɗoy toon inscrire beele ɓe ƴeewa ne waɗi noon comité ko kañum seɗat caggal nde mbaɗɗa inscription ma nanuɗa donnéji ma ɗiɓe namdiɓaɗi e on procédure ne waɗi commission mo ganduɗa ko kañum ƴeewat beele an aɗa waɗi valable walla watta valable pourtant hade cour suprême sa ƴeewi ñanden jahgol makko toon to assemblée nationale omo waɗane vote budget makko kanko ministre de la communication o heeɓi toon artude e wonnamde a yiyat boom hade cour suprême o jabtima hoore makko par ce que yimɓe fof ene gandi je parle sous le contrôle de mawɗo kañum woni mawɗo ene andi to banggue procédure administrative no organe foti yarude par rapport hakkude mum e leydi ndi contrat gonɗo hakkude mon rapport o ko poɗɗa wadde ko namdeɗa e ko poɗɗa to banggue règlement o holko namdi e ko way noon andi gandi kanko guilo ari tan o waɗi déclaré ko guerre média ji ɗi foof manam habde média ji ɗi foof par ce que andi ɗum ɗon ɗen golle ko ati foof wonande yiide oɗo média ko keftinaɗo heftinaka ɗum wona jeeyaka e mbawka makko ɗum jogui ɗum ko ART jogui ɗum ko sénéra kadi sénéra ko entité mo ganduɗa indépendante waɗi logé ko à la présidence de la république mais an ɗiɗo jooɓi ɗi ganduɗa hoorema sahay sa foof aɗa nana goto mabɓe yani ɗum aɗa sikki ko mbawa ko woni ɗon walla ko wasde andude woni ɗon hen sahaji ko mbawa ko hen sahaji noon ko hollide rapport de force ɓurtuɗo ha telloɗa lawol kono kanko kam ɗum waɗi mbimami o jabtima ñanden haala makko toon to assemblée nationale nde Cheikh Bara Ndiaye yimo an aɗa weela Ousmane Sonko ƴattete ko par ce que a heeɗima jamma e ñalawma radio ji ɗi télé ji yimɓe ne jalta ene ƴatto Ousmane Sonko ene kala ko beela te ene mbiya Diomaye manam ko nagganɓe Diomaye ɓe kañumen batti ƴattade Ousmane Sonko wadde Ousmane Sonko ko ƴattete ko an aɗa yaadi hen a waɗa ɗum cautionné Cheikh Bara Ndiaye waɗa ɗum noon o fammini ɗum wonde so tawi ka élidi peuple aɗa foti ƴeewoyde kabaruji ɗi ganduɗa janggo e jaam a watta confusion hakkude ministère de la communication kañum e ɓen ɓe ganduɗa ko sénéra ko entité baɗɗo indépendante mo ganduɗa kañum ministère o ala e mum mbawka yiide ɗum ko ni e ni mbatta donc o jaabima hoore makko guila e baɗal ngal adan par ce que so tawi sénéra ko kañum foti ƴewde ɗen gueɗe seeɗa kamɓe guila o ari aɗa andi o wi ko média ji ɗi ko addi ɗum probléme mum ko aide à la presse mo foti hebde o ko laamu ngu fonno tuttude presse o ñamande nde ganduɗa ɓe tawi ɗum ɗo e poti yobde ɗum presse o ɗum fof koɓe dartinɓe holko o dallorini ɗon yiide ko wonande alay saago min ƴeewa won média ji gonɗi ɗo min paamani darde mumen
walla wonɓe ganduɗa ni ene jogui tan initoro ne jogui des média ne keɓa kalis laamu ngu tawi wona médiaji keptinaɗi walla mbaɗani ko foti ko wadde ko lawol yi ko min mi jaaɓi ɗum ne wawi wonde ne wawi ƴeewe ne wawi seɗede ƴeewe kono noon ɗum ɗon wona mbawka mabɓe wadde o ƴettanoɗen golle o yindira e CNRA ɓen mbawa wadde golle ɗe kono kanko so tawi o ari ɓe mbaɗi site mabɓe walla ɓe mbaɗi logiciel mabɓe ɓe mbi joni désormais pour mbawon hebde ñamale mon hebde aide à la presse o e ko way noon ko laamu ngu fortotude mon ko alay saago ndewon ɗo o tellimo lawol par ce que ɗen golle fonno ɗum jogade mbiɗen ko CNRA donc wadde en jii CNRA guilo nanni arrêté ji mabɓe waɗi vraiment annulé ɗin lacune aji min mbiyam ɗum ko des lacunes et c'est très normal parce que yimɓe ne gandi guilo o waɗa ministre de la communication et des télécommunications min mbottes ko nde on mo ganduɗa ko Moussa Bocar Thiam waɗa ɗo ministre de la communication et des télécommunications ko addi adde wadde acte makko gadiɗo ko tellade média ji ɗi o yeehi 2STV o yeehi TFM RTS o yeehi e nokkuji galleji caktirɗe ɗi aɗan ɗum ne adda ko yiyete ko rapport de cordialité wonande hakkunde ma e ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e caktirɗe ɗi ene wawi ɗattinde ɗum caɗele gonɗe hen ɗe yimɓeɓe mbawa joɗade jewtide e ko way noon ha o saaha ni caɗele ɗe jiiɗen hakkunde laamu ngu e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni galleji caktirɗe ɗi kanko malheureusement nde o ari o waɗani ɗum o ɓuuri ko wadde ɗum ko waɗi ko ɓuuri ɗum wadde pire wadde déclaré média ji ɗi guerre te hande média hay goto mbiɗen ko ala leydi ala lamɗo ko mbawɗa wonde fo a wawa haɓade média parce que média eɓe mbi hen sahaji ɓe mbima kañum woni baromètre de la démocratie ko kañum woni ɓetirgal leydi e to banggue démocratie mum te surtout noon ko ɓuuri en bettude ko nguɗo laamu par ce que hande eɗen gandi Ousmane Sonko e yaadi mum walla laamu Diomaye ni Ousmane Sonko fay less hande so tawi ɓe keeɓi laamu média ji ɗi ne jogui hen walare mawde par ce que yimɓe fo ene gandi nde o saaha nde ɓe gonno e opposition o vraiment média ji ɗi dokkiɓe doole udditirniɓe dame ɗe kala ɗo ɓe jiiɗi haalde udditirniɓe ɓe jogui des canaux de communication eɗen gandi mi jogui site uji mabɓe ko wayno jotna en e ko way noon hay ɗin kalani donc ɗum ɗon foof c'est à travers presse o média ji ɗi kala koɓe mbaɗi gara toon dokkaɓe vraiment des temps d'antenne ɓe kala koɓe jiiɗi haalde haɓe mbaɗi gagné popularité on masse popularité hande ko à travers média o wadde so tawi ɓe gari koɓe mbiyata ko ɓe joɓani ñamale e eɗen gandi ko ɗo tan ɓe paano par ce que eɗen gandi média ji hande baɗo no Mamadou Ibra Kane darde nde daari hen min mboɗo anduno ko ɗo paano te ɓe dutto tan caggal presque hande ala leydi mbiɗen wawde darade yene waɗa déclaré guerre média ko an tan heddoto hen koko noon mawɗo Abou Samba Diop so tawi en jutti caggal seeɗa beela aɗa sikki comme par exemple oɗo acte mo ganduɗa Cour suprême waɗi ɗum annulé aɗa fadno ɗum walla fadano ɗum surtout mo ganduɗa hoorema ɓeeɗo oɗo régime kesso garɗo mo ganduɗa hoorema ko so tawi hande ɓe ƴetti laamu rek ko Allah e no laamu caggal Allah e noon média ji en tawa jarama Abbas jaafuɗon mi tan seeɗa bisimilla jarnade musidɓe rewɓe ɗo hanki tawi koye men jeeya ma won noon keɗiɗo mo yiɗa wiide yo o yette walla yo o haale kono ɓe jaafo en sabu ko saabu to ɗen jooɗo ɗo ko won saabiɓe ɗum darani ɗum cosi ɗo mahi ɗo pewni ɗo coodi kaɓirɗe woɓɓe jante mumen ha ko daña ko daña sa yettani sababu a yetta Allah ƴetti Daouda Moussa Dia e Harouna ko nandi hen kono kadi heeɗiyankoɓe men ɓe ganduɗa ko wallidiɓe men sehil men Djibi Dia ari ɗo hanki mo Janjoli no ummi Hollande so neɗɗo ari ummimo Hollande yettima jamma tan wone fewnide kaake mum ɗantaki ummima wi mi yahata mi wiyani pindinaɓe mi yewde mabɓe habde mabɓe on ko jetteteɗo ko janneteɗo e dow inde dendagal yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe kadi wona ngol tan waɗi ɗum kanko Djibi Dia mo Janjoli kala nde o ari haysoko hojoma hanko waɗa hanki timano hojoma sappo kono ko tengtinde e jettimo kanko Djibi Dia darde makko e golle makko kanko e miñimen sehil men Adama Thiam mo ganduɗa eɗen gandi woni ko gueres gorko mo kawele katote en jettimo no feewi en jarnimama ɓe kamɓe ndendi miijo won machine ngaji gonɗo ko kamɓe gaddata so tawi hunde paaniɓe so waɗi ko hakkude yeeɓo hetto ɓe jettaɓe no feewi eɗen jarnoɓe jetto joguiɗo no fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi
hanko Adama Thiam en jettimo en jetti kanko Djibi Dia wondude ɓe ganduɗa ko kañum woni walde mabɓe kala ɗo hen ɗo goto woni en jetti ɗum en jarnima ɗum Ibrahima Thiongan e Hawwa mo e ndulumaji en jettiɓe Dieynaba Mbaye sa welama mbiya Gamaji Saare mbiya kadi Daral Baraka sa welama Rugilam mo Dondu Amel Samba Kumba Nabbaji mo ndulumaji kamɓe fof en jettiɓe noon kadi Moustapha Hammer Sy to Espagne ko heeɗiyanke jeeɓo wono feewi wondude Mamma Gueye ɓeɗo ko koninko o ko koninke kañum woni ko Mauritanie Ramata Wadde jaaɗo Dondu Aissata Mody Mbodji jaaɗo Dondu woni ko Belgique e Abdoulaye Sy joom galle mum ɗon calminten Aminata Aissata Sy mo Garli wonde Elimane Diop Yaya Woppa e Salamata Diako kamɓe fof en jettiɓe e denndangal yeeɓiyankoɓe e windoɓe e waɗoɓe commentaire uji en mbawa wasde salmindeɓe e jarnade ɓe yettoɓe bandiraɓe noon jaafo somi arti e namdal ma aɗa andi Abbas wonko baba haali joni ndima wona habde e médiaji foof mataw mbiyan habde e médiaji ɗi jaadani e miijo mum laamuji no kuuto ɗum taskade o min dendani miijo walla o wallanno komo kaɓanmi o walla o waɗanno ɗum ko goho ɗiɗi sa andi kadi soɓƴu no mooliɗa ha piiɗa ñiiwa a yi goɗɗo no mooli hen tan sa renaki a fayat a rewe média oɗo a habtima ha heeɓi laamu an heeɓi laamu ha gandi a natti habtade ko an habtete sa yi goɗɗo no mooli o toon tan yiɗoɗa habde mum par ce que an ko ɗon mooliɗa ha piɗɗa dañƴa ko dañƴa ko ɗum to banggue waɗoɓe politique en jogoɗin miijoji goho o nde mi wawami ala nde jaɓanta kam yiɗami haala toon ina jandilami ina aybinami ne waɗni mi ala e makko haaju o ko kañum wallannomi mboɗo anndi jogui mbawka kono ko laamimi ko o yaadani e am omona gemba hono am goɗɗo jiɗɗo habde e am alay siko mi haɓa e makko ɗum addata ɗeɗo gueɗe kono fof dey hay ko jikku aduna polgo ko Allah jeeyi mo wela hokkata saɗa haaɓo andu no kaɓorɗa jaagoɗo kaltinoɗo ko fate caktirɗe no fonno andude ɗo mbawko mum fuɗɗi ene mbawko mum haayi surtout ko neɗɗo jeeyi ko kañum jeeyi so neɗɗo ƴetti ñaagakima koko toñma ka jeeya kaka janane woppu ko ndendoɗa so yimɓe jaggi jaggu so woppi woppu wadde ko ndima ha joni ko so jagorɗo andi noon kanko sénéra ko jogui ko kañum jeeyi wona ko jeeyi ko hay so yiɗi wadde huno fonno haaldude muɗum ɓe ƴewno ɓe jewtidi kono kadi joomum ari addi kuule muɗum kono heewɓe no ngannduno ina wawi ɓe noyta saabu wonno ƴettirta ko teddi ka wawana kadi ala ɗo pukkuɗa sa renaki fewata hay jayndiyankoɓe ɓe e jayndiji ɗi hande doole mum mawni e nder leyɗele men e laamuji men habtade ɗumen weeɓani kaɓirɗe kesɗe ɗe heɓtade ɗumen kadi weeɓani garten noon yeeso wongo hade kalten ko yimɓe sa yi laamu jawtuɗi kewani ɗiɗo hareji ko caktirɗe kewani ko kañum jogui taltali ina gandi o ko foti haalde ene foti haadde kalen kadi gonga ko enen goni jayniyankoɓe jooɗiɓe ɗo en kaldani laamu jawtungu en kaldani nguɗo laamu wadde wiide noon ko laamu ko Abdou Diouf fuɗɗi wadde démocratie to banggue hajoji koye muɗum 94 capanɗe jeenayyi e nayyi Sud FM waɗa capanɗe jeenayyi e joyyi duniya uddita jeeyami e yidiɓe haalde radio duniya kono sa ƴeewi no yimɓe gardi hen ni radio ji privé ji ɗi e radio ji laamu ɗi a tawat kadi enenne en mbawa sendude yewtere galle yewtere dingiral yewtere guiƴiraɓe e yewtere haalirde te koko sendete wonko haalete e dingiral haaltake radio wonko haalete hakkude guiƴiraɓe haaltake radio wonko haalete bedda haaltake radio joni kaɓirɗe ɗen keewi ha hankanti goto fof naata suudu mum mo beleɗa tooña mo beleɗa ƴettoɗa kaala ka anda e ka anda foof wadde laamuji joni ɗi ɓuri jogade caɗele wonde e hangade ɓen ɓe ganduɗa hande ko jaadiyankoɓe jafoɗa guila keddigal ngal jafoɗa tan seeɗa mi jokka min o puɗɗoyiɗo RTS guila 81 e duɗal Pulaar min goni sukaɓe amin jiya noɓe kaɓirte wonɓe toon ɓe amin jiya laabi ɗiɓe ndewnete ha radio ji goɗɗi gudditi jaami paami radio privé jiimi ko jennomi ga ko e ɗum ga jiida ha gartumi hande radio national a suusa haalde kabaru ma seggani a laaɓaka a ala hakke yande e neɗɗo mo alana ɗum dalilu a jogaki a fotani wonko hay beldeɗa a fotani wadde joni noon temedde ujunnaji ngari kala laamu ngango foti ko ma ƴeyan ɗum peeje ɓeɗo ni ha gandi ma taw haqqillaji mumen ngari tan ko yumin guittu haalaji bonɗi ɗi o welama ƴetta ko Macky Sall wiya ɗo ko ala biya ɗum e haala moon taw
ƴettoje bonɗe ɗe wiyaɗe kañum e hoore mum e tima habtade o presse wona presse mum haɓay oɗo seeɗa jagga ɓeeɗo hulɓino seeɗa ɓeeɗo gay kadi ɓeydi kadi bujitade ko ɗum saboto noon sa fiyama pulo fuuɗe ko hello e haqqille ko muñanno ko so fiyama a wawa muñde hankkandi o wulla ga ƴetto o wulla ga addan neɗɗo noon wiide min enenne mbaɗen peeje habtade ɓeeɗo kaɗen ɓe gondani men ɓe dokken wonduɓe men ɓe kono kadi wona ɗon tan mbaɗen jayandeji men ɗi jeenɗen koye men jayandeji men ɗi jeenɗen koye men keblen ɗumen ñiɓen ɗumen ballen ɗumen taw ko enen jigganta to banggue less kono hay ɗum joni nden watte kono puuɗo andirta ni kono hande kam kono ƴoƴƴo wandirta ni sababude mi hokkete média mi wiya noon ko min gonduɗa kono suuɗal kono hatta jomum wawa darɗa ko ƴetto goɗɗo darɗa ko ƴetto média goɗɗo e leader goɗɗo jomum ƴettoma wadde so gatti banggue sariya cour suprême won wiɓe ni leeli wadde ɗum ɗo heɓɓitade ɗum ɗo saabu en jii sa e sa foof Madouma Ndiaye joguiɗo sénéra o waɗat kuulal wallade makko wadde kuulal ɓeega ngara ñifa signal uji janani ministre o sikkata koye muɗum jeeya walla ne andi waɗani mbiyanmi tan ko ɗeɗo kuule ɗe ganduɗa cour suprême dartini ina ɗaminano wonande kala ganduɗo jeeneyankagal no hedde noon so tawi ɓe dartini holkoɓe lomtinta e noɓe lomtinirta e beele ma waylu ko wona e dow muɗum ko noon c'est à dire namdal ngal mbi sikki c'est valable pour on ɗiɗi fof woni comme par exemple ɗeɗo jagorɗe aɗa andi fuɗɗaki tan e oɗo mo communication mo toppitiɗo alhaali communication mais ene waɗi jagorɗe goɗɗe ganduɗo ma mbaɗi même erreur manam ganduɗo ma ka jeeyani jaaha guitta ɗum holno ɗum wawi wonirde e nder leydi te leydi ndi noon de ko wasa famde laamu Abbas wonko woni ɗo oɗo galle yo dokkanmami hayso yimɓe joyi woni ɗo no gurduɗa ɗo ni sa addi janggo baɗɗo école communication France jaaɗo Espagne jaaɗo Amérique wiyama yo ɗo galle o sa hollani ɗum ma wonko anda hen les réalités sa hollani ɗum an ma wonko anda hen minen RTS min jooɗo tan a tan adde diplôme aji ma 900 yetto wiye no ko ni min jotta mbanno e juuɗe jaatan ha mbiya kak dattuɗa nga gollogal ngal tawɗa yimɓe no gollo no nguuri hen woto ƴeew diplôme aji ɗi wona diplôme aji ɗi ɓe ƴeewata ɗi diplôme ne soode diplôme ene waɗe falsifié neɗɗo no wujjane diplôme mais gandal pinal haqqilantagal wujjatake soodetake wonɓe tawata e gollogal duuɓi temedere ko ɗon ɓe goni ɓe janggani hay ɓe ganda inde mabɓe koɓe gandi koɓe mbawi ko ana wawa ɗum joni noon so adde doole a yettima a disnaki yimɓe wi an ko an woni chef ko an woni naggam o aɗa holla naggam o yimɓe jooɗo gaccuma ha nata e gaska ɗum addata ɗum ɗo yo laamuji men e lamɓe men jogo haqqe wawde mo tawɗa e nokku fulɓe mbi guidiɗi ma e suudu wima heno jaalal kala ko jangguɗa famɗintama koko mawnintama namdoɗa jomum no goɗon wonde ko ɗomin tawi on no ligguey o woy kalda e ɓe keeɓa miijo mabɓe haqqille mabɓe mbatta e gandal ma mbawa wadde hunde no ñaa résultat jafoɗa ko noon Mouhamed ndimɓe sikku ɗon gasniteni holno miijiriɗa neɗɗo mo ganduɗo ma ka kalfinaɗo hunde a anda limite uji ma eyyi aɗa andi laamu kay kamɓe toujours eɓe keewi fijirde ngol konngol surtout parlementaire uji mabɓe à l'Assemblée nationale e leeɓi keewi yiide séparation des pouvoirs wadde so tawi séparation pouvoir neɗɗo fof aɗa jogui no ɓe mbiyata ni ɗo kaɗɗa ɗo noon won mo ganduɗa ko ɗon ƴetti fayi yesso donc il faut ɓe mbawa famde ɗum par ce que ko gonga média o hande sa ƴeewi no ɗum wayni hewde inflammation wonande des média e ko way noon hande waɗi spolié wonande ni leydi ndi par ce que hande pindo foof ko journaliste pindo foof ko animateur e ko way noon enen koye men hande mo ganduɗa an a ya jangganɗa ɗum haɗum woni métier ma mo ganduɗa ko an suuɓi ɗum mo ganduɗa a jiida e mo ganduɗa kañum peut être koko tan rewidi hen ko gueɗe politique e ko jangde pula min ko jangde pula tan mi naati hen mi haalde aɗa andi ba onon joni waɓere mon wona tan wonde janem non c'est des professionnels ɓe ganduɗa hande laamu foti ko wadde copte waɓe no ɓeeɗo taw ene mbaɗa formé ɓe ganduɗa ko sukaɓe ɓe ganduɗa ko natɓe jangde ene mbaɗa formation tawi ko waɓe no ɓeeɗo keɓɓitto ɗumen nawe e sesti e ko way noon ene jangguinaɓe noon e ɗemɗe ɗe foof ɗe ganduɗa somi yi ɗemɗe ko ɗemɗe les langues nationales ene totta jomumen to banggue jandiyankagal cuuɓiɗo pulaar o fono mbaɗo no Abou Samba Diop tawi aɗa wawa heblude ɗum to banggue pulaar non
ko mboɗo sikki ko ɗum ɓe poti wadde assainir kam hannde min presse o ɗum ko hunde nde jaadumi kono noon a andat kadi ɗo mbawka ma haaɗi par ce que mawɗo haali yimɓe ene nganndi ala laamu mo ngannduɗaa sa yiine aɗa haɓa e presse ka daroto tan Abdou Diouf a 74 yimɓe fof ene nganndi wuulino hakkunde makko e média ji ɗi mais haɗani e programme makko somi juumani ni ko PTP 94 mais o itta toon financement omo waɗa finance e presse o donc ko yiilade quand même jaam par rapport parce que a famat presse hay goto wawa ɗum hay so tawi noon kañumne wonata tan ndi ganduɗa ko mo ganduɗa ko komo belami mbaɗami ala aɗa foti ko mbiyata ko dans les règles de l'art mbaɗa ko poɗɗa ko wadde tawi wona tellade lawol e mboɗo sikki hande oɗo saaha assise ni no foti waɗede kono fof e watno laamu ngu alay saago ɓe ƴewno puntodiri quand même e presse o ɓe mbawa hebde koɓe fodde mabɓe wona noon dokkal ko fodde presse o par ce que koko waɗa voté à l' assemblée nationale ɓe keeɓa ko poti ko hebde ɓe mbawa noon ƴewde kadi wadde assainir presse o ɗum min mboɗo yaadi hen kono noon ɗum noon toɓɓere nde en paami tan ko so neɗɗo so tawi a rokkama hunde andu hoɗo puɗɗorɗa e andu hoɗo katta so wayi noon tan peut être goto fof vraiment caɗele gotta ɗum waɗi mbiɗa siftoro konngol mawɗo am goto ene wiye Mabal Almami o wimi Abbas sa yi ndeƴe tan won goppu place mum so tawi yimɓe fof goto fof joɗiɓe place mum tan ene wawi taw ndeƴe nantaki sen gari e toɓɓere men ɗimmere woni Yacine Fall mo ganduɗo ma kañum woni ministre de la justice kanko e toon to ganduɗo ma suudu sarɗiyankoɓe o wonnoke wotnede budget makko o ari ko fati alhaali extradation manam ittude nde neɗɗo to ɗum ganduɗo hoorema ene woni toon wayno comme par exemple Madiambal Diagne mbaɗen cité inde muɗum mo ganduɗo hoorema hande nen toon to dawla France ɓe jiiɗi yo ummini toon adde le caɗele ina goodi ina lombi hakkude mabɓe ɓen ɗon hani kanko o wiya won so tawi France dirtani ɗum ɗo kamɓe ɓe dirta par ce que ɓe jogui ɗo France ken tolno yimɓe sappo donc ɓen ene yiiɗi ɓe gadda ɗumen te kanko sappo voilà donc kanko o ɗuminta ɗumen donc ɗum holno pamirɗa on ɗon extradation ɗum wona ko saɗi famde no feewi jafuɗa wona ko saɗi famde no feewi aɗa andi leyɗele ko kañum ciifodirta nanodiraɗe leyɗele ne ciifodira nanodiraɗe hakkude mumen hayso wona leyɗele dendunoɗe leydi laamidi ene ciifodira nanodiraɗe hakkude mumen keednami ga mi heedanma ga hade kalɗa noon ko artirde neɗɗo ciifodiren hayso ko hoddiɓe so neɗɗo waɗi ko boni gallam so molima to ma nanoden artanammo mi ñaawamo anne so neɗɗo ma dogui ara am mi nawtanma ɗum ñaawa ɗum joni noon e kalɗo joni ko Madiambal Diagne par exemple kanko Yacine ko haali ko so tawi ko leyɗele ciifodirɗe eɗen gandi fayso ko kañum jimno en won kuule ɗe nandirɗe muɗum ko fate ndenka ko fate kisal ko fate télécommunication caktirɗe ko fati fof gueɗe e ko sifodira so tawi ngal ɗo kuulal ina e nder hen so tawi neɗɗo bonnani kam min o leydi Farisé dogi molima ma mi sohli yo artuga tonganama ho ɓicca gartanami mo anne so neɗɗo dogui ari molima ga mi tonga ha ɓicca mi ertanma ɗum so tawi ɗum haaldama ha nanodirama andama noon e sarɗiji pawaɗi ɗi woodi jaaɗo Madiambal kalten dokkani o Madiambal jaaɗo joni irtuɗo haala ka o so tawi neɗɗo o lawol no wi yo artu c'est à dire ko lawol no wi artu no lawol nami haalane haala politique walla jingui min namniɗo mboɗo andi ko namnimi ko lawol wi yo neɗɗam o artu saabu en kaaldin ɗum e kalɗen ko an mofɗomo o aɗa andi en kaaldino e ngal ɗo kuulal no waɗira ni ko poɗɗo nawtede nawtumo annene nawtumo janggo min nan sa dañi hono mi waɗanma so tawi noon neɗɗo mo jinmi artirde o kuulal wiyani yo artu so tawi jilmiɗo ko Madiambal kuulen dokkirani yo arte Sénégal fotani wawnude haaji juuɗe limɓe wi ala sago arte so tawi lawol wi ko yo artu ko lawol yo artu koɓe sifodirnoɓe lawol no wawi wadde ɗum kono kanko ko haali koko ɗum ñawɗen o wi ko haade kamɓe ɓe namnima Sénégal naɓe dogɓe goni toon laamu Fayes salima artirde won sappo e ɗiɗi walla sappo e tati Fayes wonɓe ɗo so tawi ko Fayes naɓe so yiɓe nationalité ji woɗɗo bonande Fayes ene mooli ɗo wadde ɓe kamɓene ɓe nawta hen hay goto temaɓe ndumbu ɗumen kanko ɗon woni ko cahawi ko hen par ce que kanko o wi ɓen eɓen jaggi eɓen keɗɗo ɗumen yaltude eɓen jaggi ɗumen mais ɓe mbawa ɓe nawtanta ɓen ɓayde ɓen jaɓɓani artirde keeɓe jiiɗi ko ne waɗa saaha
leydi neɗɗo ma jagge leydi gondi artirta ɗum kono hade waɗi ko bonande o soke toon ɗum no waɗa tolnade e bonande nde waɗi nde jomum soke toon no waɗa saaha kadi wonta alay saago gaddana min ko gonga sokima kono so ari ga ko poɗɗo ñaawde wango walla ko kadde gurdam walla naggam o taw an ka dumbuɗomo ga tan ɗum fof abbas koye so fayi se sénégal ala ko fuggini hen koɓe kaldi ko no ala ko majji hen no fuggini soɓe ƴeewi to maɓɓe taw e maɓɓe gonɗo e gonga e mala e maɓɓe e gonga ko noon Allah jarama Mouhamed Ndim garen e Yacine Fall e on ɗon fan holko mbawɗa haalande hen eyyi min de ɗon mbiyami ko no pulaar yiyata ni ciide e ceynel fof ko merorde ɓogge tan yaade ɓogge tan eyyi fof ko yidde artirde Madiambal Diagne mawɗo Abou haali nane eɗen gandi enen e France eɗen jogui convention ji ɗi mbaɗɗen signé surtout to banggue convention judiciaire to banggue wadde eyyi nandira ɗe ganduɗa ko to banggue lawol ko mbiyata ko convention d' extradition to banggue judiciaire ɓen ɓe ganduɗa ko dumbaɓe ndiye leydi tawi ko ɓesguji Sénégal naɓe e ɓiɓɓe France naɓe dumbaɓe ɗo tawi ko fotɓe nawtede surtout to ɓe ƴeewa to banggue wonande vie carcéral o wawde nawtude jomumen e ko way noon enen gandi Sénégal et France ɓe mbaɗi signé on convention judiciaire ɓe mbaɗi ɗum signé en 2023 tawi jeeya koye waɗi basé koye accord aji de 1974 voilà ko hunde wawde wonde kono noon no mawɗo Abou yini yidde wadde extradé jomum kadi alay saago fawto koye lawol mi haalnimo joni kamɓe mbaɗi ciblé tan ko ma ɓe aɗan ɓe kalat ɗo ɓe won ɗiɗo nanɗo ɓiɓɓe France naaɓe eɓene nangui ɗumen pour ɓe totta ɓen mbaɗa ɗumen livré France alay saago Madiambal ara Madiambal yimɓene gandi ko adi ko foof wonko ɓe mbanno e mum wonande yiide wonande oɗo kala ɗo yiya yo artire eɗen gandi projet makko ɓenniɗo holko laamu Sénégal yiya ndehe ƴewtoye dossier mono est ce que waɗi conforme waɗani conforme alay saago ɓe ƴeewa jomum beele ko tuuma ko ne woodi d' abord beele so tawi on nawi ɗum mon mbaɗa respecté ndimago mum e ko way noon eɗen gandi ɗum ɗo foof Sénégal ko ɗum yiya jeehe liggoyɗe hen gartiron min mbaɗe corrigé gartiron e mboɗa andi ɗum ɗon kadi aussi ko ɗum gacci par ce que eɗen gandi justice Sénégal ko justice joguinoɗo exemple joguinoɗo vraiment valeur no fewi ha Sénégal eɗen gandi ñawoje men no justice magistrat ji men jahatno e Afrique ene mbaɗoya formé leyɗele ɓe ganduɗa ko justice aji mumen donc so tawi en jeehi France en mbiyama jeehe ƴewtuɗe copie men eɗen gandi koko nanna politique no mawɗo Abou yini hayso tawi kanko o natani to banggue gueɗe politique kono hen saahaji eɗen ƴetta to banggue ñawoje men eɗen jiiɗa wadde toon manigance e gueɗe politique ha ɗum hen saahaji ni yiiɗa wadde gacce e ñawoji leydi men ko wayno kono fof wan noon eɗen gandi ɓe ƴewata ko Madiambal heddi noon kene wawi wonde par ce que convention ji sud ɓe mbaɗino ɓe jiiɗino ɓe kalino yon loi ɓe nawi ɗum ha l'Assemblée nationale convention mo jiiɗi wadde ratifié hakkude men e Maroc ha emin mbi ɓe mbaɗata visé ko Macky Sall gonɗo to noon ɓe gartira ɗum ɓooyani donc ko so tawi leyɗele ɗe mbaddi signé on convention tan tippodiral ngal so waɗi alay saago ɗum waɗa ƴeewe noon kadi alay saago ƴeewe ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni dumbaɓe to banggue feewuji ɗi wiye noon aha gonɗa koga kaso ar min gartirmaga Sénégal ene haɓerno e dossier laamu Macky Sall e Mbayang Diop to Arabie Saoudite eɗen gandi toon bon nanggama toon duuɓi toon eɗen gandi so tawi ñawore nde waɗama ko wargo Sénégal haɓa hen ha joni eɗen gandi o montoon o ñawaka o wara ɗum ko yettere Allah eɗen gandi won darde nde laamu Macky Sall darino hen mais Aïssata Tall Sall wonno ministre de la justice darde darino hen e ko way noon kono fof tan jiɗen yiide ko eɗen gandi dossier o ko dossier politique kamɓe e mbaɗata rêvé tan ko artirde Madiambal Diagne beele ɓe jiiɗa wadde ɗum ko ɓe jiiɗi ko wadde mum e mi sikkani noon so tawi ma ɗum laato hay so tawi France ni kañumne ko mo ganduɗa kañumne yiiɗa yiide to ɓesgu mum vraiment ene daña des problémes mi anda no yarata kono fof e wan noon ene waɗi tan charte uji mbaɗaɗi signé ɗum wona hakkude tan Sénégal e France ko yiiɗi foof ɓesgu mum yo ar waɗa livré Madiambal eɓe jogui kadi des droit ɗi poti wadde respecté ɗum kadi eɓe ittani hen droit ji Madiambal Diagne
ɗum noon min kam mboɗon yeeɓa hakkunde maɓɓe kono kam mboɗande wona ko weeɓata wona son famille jiɗɗon wiide joni ko quelque soit alpha manam no convention no wawi sifrede fof pour mbaɗa extraditionné neɗɗo il faut que quand même jogoɗa mbasoɗa e sharɗiji labɗi cer manam neɗɗo omo jogui haqqeji ɗum gara haqqeji en fof hormede fof ɗo wawi wonde fof no horma so hormama tan so tawi ene lawol no jojji o ummene toon o adde hayso tawi on signi convention mais so tawi aussi haqqeji makko walla manam ko tuuma ko ene foti wawde ittudemo toon addamo ala yissat eyyi ma ƴeewe aɗa neɗɗo tan so tawi o waɗama visé déjà omo jogui présomption d'innocence wona omo jogui ha joni manam so tawi ko jugeak hay o jugeak omo jogui présomption d'innocence omo jogui hakke makko e foddeji makko ɗi poɗɗon accandemo ɗon ɗo woni e suudu dumbirdu o ñaawa aussi omo jogui hakkeji foddeji makko to banggue ko ganduɗa ɗum ɗo oɗon poti wadde ɗum respecté ɗum woni ko jiɗɗen yiide eɗen gandi weeɓata par ce que koɓe kalata ko fof woni caggal tan ko yidde wadde extradé omo ganduɗa ko ma jabal ko ɗum waɗi mbimami ɗum fo e wadde noon France kañumne e yidde mum artirde ɓesguji mum kamɓe ay mi jogui kadi des lois mbaɗiɓe coiffé kamɓe fof ɗum wona hakkude Sénégal e France ala ɗum kadi eɓe jogui réglement ji ɗi ganduɗa ko charte uji mbaɗaɗi ratifié ɗum ɗo wona Sénégal tan e France ɗum waɗi mbimami ɗum jogorani webde te mboɗandi ko muusi ko foof muusata koye Sénégal ok ko noon ko muusi fof muusata koye Sénégal garen tan e toɓɓere wonde ganduɗoma hannde to Alhaali Yacine Fall par ce que en nani ko ɓoyen ko jaydeji hewɓe garti hen wonde dossier Mame Mbaye Niang jogo ɗutte te kanko Yacine Fall ɗon e toon to suudu serɗiyankoɓe en nani omo haala e on ɗon dossier mawɗo Abou holko pamɗa ɗum ɗon est ce que jogui jorto wonde on ɗon dossier mo wawi udditade min mi woɗɗata hen bisimilla so on banggue sarir mi woɗɗata hen so haala Allah mataw mi accat ndima haala hen ko heddi tan koko tawi ko kanko e ko yiɗi wadde ko amta fof leydi ndi ne andi ñawoɓe ko ñawoɓe no baba wi joni ni teskaɓe aduna hen jogui ɗen heddo noon fulɓe no mbiya so hono ko muuɗi tan oño kono so tawi hono ko muuɗani oñi eɗen gandi sayankoɓe men ko yimɓe fannuyankoɓe kala ko neɗɗo no adda hen e ko yiɗi wadde hen yo wat tan ko amnoto hoto hay goto noon wi mboɗo jogui doolam ɗe mboɗo huuto hayso lawol hokkani hoto hay goto wi mboɗo jogui doole lawol hokkima mboɗo hanma enen nafata tan ko tangade e sariya en mbawa wonde lamɓe politique e nder dinguiral ñaawen ga ha gaynen mbiyen en ñaaw ko justice o ñawanno ko min kam mi wona fannuyanke e on banggue beele ma mbañama artu walla arta kono ɓuuɓe heewde men ma ko yeehi ha tolni yeehi yettima haɓade reyi hankkante ko nandi hen woɓe mbima ala ko wayno ko amnesty mbaɗaɗo acciɓe loi naggam acciɓe ɗum waɗi mi wawa woɗɗude hen kono tan kala ko neɗɗo ne waɗa hen hande o yo wat ko amnoto tawa watta janggo bonande artirtagol ɗum par ce que kala ko doole mbaɗi ko doole guittata ko noon tigui kala ko doole mbaɗi ko doole guittata jimko a yani omo nandi hande omo nandi magistrat no fewi comme Mohamed ala nan ɗum e magistrat ko e lewlowal communication mbi sehilam goto wi kam an kam wutte ma o mbaɗa kono ɓorni ɗo wutte avocat ni mbimi e o ko modèle kesso ko noon Mohamed Ndim sa hettima haala Aissata Tall Sall wi e wonde ñawoɓe leydi Sénégal omo laaɓa ko ñawoɓe haqqat kadi ñawata ko dossier manam kala ko jiiya dossier ko ɗum ñawata tawi ɗum ɗon en laati te oɗo alhaali yeehi ha rabadare enen gandi kam so yiya yettima rabadare kam hankkadi en wayno yettimman kadi e ha jartide joni so tawi comme par exemple kanko Ousmane Sonko o wi on ɗon dossier ne wawi udditade Yacine Fall arti hen hollide wonde mabɓe eɓene e liggade on ɗon dossier holko ɗum nandata eyyi aɗa andi ko adi foof en ƴeewat kalɗo ɗum o taw gargol makko fuɗɗo o enen gandi o lomti ko Ousmane Diagne yimɓe fof enen gandi ittu ɗum ko Ousmane Sonko wi mum fof waɗi ɗum koye justice ko neɗɗo gandanɗo ɗum ganduɗo jargon o nde ari Ousmane Sonko premier ministre e yimɓe mum
ɓe wonko ɓe coomi wonande wonɓe ɓe jiiɗi nangude wonɓe ɓe jiiɗi fiide wonɓe ɓe jiiɗi uddude ɓe ndewnato ɗum koye Ousmane Diagne nanga ɓen eɗen tesko nde o yeehi à l'Assemblée nationale o wi hay goto hoto fade makko ha waɗamo pression beele o waɗa koɓe jiiɗi ko tawi rewani e ko mbiyata ko laabi ɗi so tawi on jiiɗi ko laabi alay saago gaccon justice waɗa yaara sees par ce que justice ko sees tan yarata ha ko laabi dañe e on dossier bawɗo wonde foof eɗen gandi hankkadi ene leeli e ko way noon saaha foof Ousmane Sonko weddoma kaaje ittimo addi Yacine Fall te yimɓe fof ene gandi Yacine Fall anda justice Yacine Fall ko économiste foye wade noon eɗen gandi e déjà o haali ɗum hay ñanden holno ɓe mbiyata ɗum ɗo mabɓe ñanden meeting mabɓe o meeting wanda ko day illustré o mbiyata journée nationale des martyrs o haali ɗum toon yiide Yacine Fall o ɗo mo ganduɗa ɓuuri moon wulde hoore e ko way noon kono fof e wade noon aɗa andi justice Sénégal mawɗo o haali ɗum ko gonga ministére de la justice ne yiiɗi rewde Abbas rewanam Abbas holmo jogdi haaldude o haaldata koye procureur de la république on ne wawi wadde manigance kono les magistrats du siège hay goto wawa wadde mumen pression hay goto wawa wadde ɗumen ko ganda tawi ƴewani ko laabi ɗi mbi ko waɗi o waɓe mbawa wadde koɓe ganduɗa ɗum ɗo sowona kay jomumen so tawi tan ƴeewi koko woni ko sarɗiji ɗi ko kaali ko dose ɗi ko kaali ko so tawi kay ko ɗum ndewi ɓe mbawa wannude ɗumen koɓe ko ganduɗa ɗum ɗo kadi ɓe ngala coppal Ousmane Sonko wona ministére de la justice wona mbaw ko on mo ganduɗa ko président kañum ene jeeya e waɗoɓe conseil supérieur de la magistrature kono ɓe ngala doole wannude les magistrats du siège ko ganduɗa ɗum ɗo eɓe jiiɗi ɗum wawa wonde e min mboɗo yakori ɓe mbawa wadde ko ganduɗa ɗum ɗo ko yo wel ɓerde mabɓe tan ɓe mbanna ɗumen ɓen ko ganduɗa tawi en tello laabi ɗum kam wona hunde wande possible e ñawoji men Abbas ko noon wadde enen mbawi hen ɓeydude tan manam tongude ɗum honorable Aissata Tall Sall o hulliti wonde e d'ailleurs o haali ɗum heccanki o ɓeydi men o ɓeydi hen boom hollide wonde hayso tawi ñawoɓe jeeyi ha komtama ñaawi yooɓe gandu won ñawo goto keddiɗo hayso komtama ene waɗi ñawo goto tumnaki ɗo ponnoɗo tumnaki ene waɗi ñawo goto keddiɗo mo ganduɗa on ñande filliti ñawde so renaki hunde ma ha totno hannirta nen garen e toɓɓere men wattinde ene woni baisse des prix wone ɓesguli men mbiki tinani ɗum te prix ji ustama ha waɗama boom naati en vigueur loi naati en vigueur manam hankkadi gonɗinama lawɗinama yo ɗum waw latade te won wiɓe tinani ɗum par ce que sa ƴeewi secteur transport aɗa andi so carburant ustama kam au moins transport no foti wawde ustade mais ha hande ko joɓanɗa ko passe mo joɓanɗa o hanki heccanki on joɓata hande te haydara waylaki enen to banggue aussi ñamour sa ƴeewi comme par exemple maaro ɗo tolnino ɗo ha hande ko ɗon woni diwlin également ko ɗon woni donc ko hunde hawnide so tawi ustima en tout cas population tinani ɗum onon holno pamirton ɗum fotani wonde so tawi ko gonga ustama fotani wonde fuɗɗoto noon ko e rewidade wiyaɓe yo gustuɓe ƴeewe beele ɓe usta walla ɓe ustani ministre joguiɗo ko fate commerce ko nandi hen ƴettino ujunere neɗɗo ɗo guilata Macky Sall yoɓe jaa aɓe mballa yimɓeɓe ƴewde e bitikaji ɗi wanno wadde noon ko wiiden sahaji yeeyoɓen mbaɗa hen tiɗɓe koye so neɗɗo wiyama ya yeeyi ɗum takkama demal bitig ma an calloɗa yeeyde ɗum te tawa sodoɓeɓe mawɗo men mi wiyata kam mawɗo Aboubakar kewɗo joɗaɗo o e jawno gonga o aɗa ɗo haalino wi ustuɗe kanko tan da to finde bitig mabɓe kono joom bitikaji ɓe jaɓata ustude eyyi ɗum noon laamu aduna ujunere neɗɗo yoɓe jaaɓe mbaɗa ɗum wadde so tawi rewidaka wawa wonde kono so tawi ustama ko gonga so tawi tan gasoil ustama essence ustama jobdi ustoto oto kono wata marchandise ko ustoto gueɗe keɗo ko hen pawi kono noon so tawi haala tan rewidaka saabu joom station ngaji ɓe ko pompoɓe ɓe jogui ɓe deglat fonno ko ƴeewe ɓe degla haaɓe garta ko wiya ustama ko ha yetto ande yettima ɗon nde fuɗɗo yaade gueɗal keddigal ngal so tawi ko yeewa ko fayno marchandise no kaltani kala nde wiya ustama neɗɗo tina uste jaggat marchandise muɗum woda ɗo fawi so yimɓe gari wiya gasi ha laaɓi acca ha ɓeydo yo nde fuɗɗo yaltinde laamuji men poti rewidade ustugol ngol wona gonga e ɓesguji men na haale gasani e mbiya bâtiment e naggam Simon Diane ko jo ustede mais ɗum yimɓe mbawa ɗum famde
yimɓe paamirta ɗum no waawi wonde ko gasoil ustaalo essence o laawɗi ne gonɗi ne ande pompistan ɓe ko ɗum ɗo yeeta nani ande oto jahowo Dakar ko ɗum ɗo yoɓatno anna ustaama heen sabu goto fof yiito heen hoore muɗum mais so yiitaaki hoore muɗum ɗum ko haa wiye boye laawi nayi kono noon tigi haa wiye boye laawi nayi prix ɗi en tout cas ɓe mbi ustima gila e fer ciment prix woni denrée de nécessité et également aussi ko ngannduɗa ɗuma kañum woni transport mais hannde yimɓe ɓesngol ɗi mbaɗan ɗum sentir e ndeer koye men est ce que ana waɗi ɗum sentir min de doyen alaa ɗo jiimi publication ko adi fof mi yiyani ɗum mi yiyani ɗo lawɗina ɗum usama bon en tini kam wonande en jiyani ɗum waɗani men taw impact aɗa andi mawɗo galle pino toto dépense so tawi ala hen information wadde firti ko tinani waɗani taw to banggue ko mbiyata ko hydrocarbure usama e ko way noon il faut ɓe paama kadi aɗa par ce que en jii partisan ji wajiɓe nana dilla ne mbiya aha c'est la première fois walla ɓe usti carburant o e ko way noon te ɗon min ne hawimi déjà kamɓe eɓene jewte e FMI mi jogui probléme hakkude mabɓe e FMI eɗen gandi ko adoto kam yiideɓe wonde adi foof ko to banggue subvention ji ɗi mbattone hydrocarbure ɗi itte so ɗon jiiɗi hebde ñamade te so yiiɓe noon ɓe jadata hande ɗo gonɗo eɓe jiiɗi hebde ñamade e FMI kanko Birane Souleye Diop haali ɗum à l'Assemblée nationale yiide wonande to coût hay to banggue électricité e ko way noon ma ustu te Sénélec ne rewaɓe temedere e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi milliards 197 milliards holto ɓiiti on kalis hay so tawi ko gonga noon to banggue essence en gasoil en ɗum kamɓe puɗɗima par ce que mbi yo usti en jii to banggue Saloum hedde Kaolack woodi pompiste uji ɗi ganduɗa station de service fuɗɗiɓe waɗede convoqué mais eɗen gandi aduna o no yarata barigal pétrole so yani yimɓe fof tinat ɗum jarani quand même wadde ndamu yiide wonande usama ganderen usama ko eɗen jogui ɗo Sangomar pétrole et gaz e ko way noon ko ɗon tinanɗen kadi eɗen jogui pétrole et gaz ɗo e Sénégal ɗum kay ko hunde fonde wonde eɗen paadi litre essence ara hay soko capanɗe jeeɗiɗi ko toon patɗen ɓe ko toon ɓe poti gollade min kam ala ɗo jiimi taw kadi to banggue ni hay to boutique aji ɗi ɓe mbawno ɗumen yo usto min mi wawa arde mi faama mi sooda sac maaro ujunnaji 5 mboɗo yeyta par détail kilo temedere ngara mbiya kam mi wawnimo usto ɗum yeey kilo capanɗe 6 tawi min ko connomi ɗum ko gasani manam ko connomi ko 25 kilo gasani a tottanimi a waɗanimi subvention ala haydara ko ɗum waɗata hen sahaji kamɓe boutique aji soɓe paami peut être aɗa jogui information o walla beele laamu ngu ƴettani les volontaires ƴeewo boutique aji hen sahaji gara hay soɓe jogui mbima min ngala si moi mi heeɓi ɗum voilà donc ɗum ɗon mboɗo sikki laamu mi wayno gam ɓan tawa nana gasi wone volontaire en ɓe ni ko awaɓe paamɗo boutique tan mofane hunde seeɗa mbuuse ɗum ɗo jaaha ɓen ko jaajaɓe walla jaaɓe siɓe mbawi ceerno tan jaayan d'accord calmini wulnum sa wonde Alex Bassumi wonde mabɓe kamɓe kala Abou Gamo Siyel min kam mata jaafuɗon mi ko haalte ko noon minen min kalta gandal jaafuɗon mi ko ɓeeɗo kaldata gandal minen ko teskude tan min kaldata somin perguitima heeɗi en koɓe jaafuɗe men somin kaali ko nanon gande komin tawa tan min jii kono haaldude gandal ko ɓeeɗo en kaldata gandal mi jinno wiide ko mine patron ma Abou Gaye min kalta gandal machallah doyen mi Abou Gaye noon toñinoma ɗo ngol to lawol de o wino a wonta hay goto wonta yiidemo ɗo par ce que an so tawi vraiment a arani plateau sa yake plateau tan tawat que a ngolani tew sa ngolani hay goto yitama kono sa ngoli tew eyyi uyi sa ngoli a leerat nani ne hayno kalɗo noddaɗa noto mais sa ngolani kam ɗum kam ɗum ko enen kala julɓe sabu mi yiyani goppiɗum hen on jarama Allah jabasa jaram Nelal Vieux Dia e mawɗo Abou Diop o yomo fadi ne mbatta yewtere kalanaɓe baroɓe Jakil hakkude mum e Adama Baro Vieux Dia e en calminimo passage on ko ɓurɗum ni hakkude mabɓe Ernest Noir o commandant salde o ndawino jaggalem pon waɗa doole nde
jammi gonki ɗon kiwonko kewno ɗon way en calminimo kanko ade gande jarali wadde gande jarali inchallah en calminimo kanko vieux dia to Arabie Saoudite vraiment ballito en surtout kadi beltaniɗomo Allah Abbas ballito en surtout to banggue hakkilantagal en calminimo kanko e galle o foof machallah ko noon tigui ɗum noon bandira musidɓe tedduɓe yewtende gasi ha laaɓi ceer enen calmina bani men dabba enen toon to Bruxelles o wiyete ko sokhna Kane o jeeya ko toon to Thiangay Ali Maram lewtali Ali Maram enen calminoma en calmini également Abbas Djiggo gummiɗo États-Unis hande o nen toon to Madi Jenguidiri Ousmane Sarr aussi o ɓuuri lollirde noon ko Oukiya woni ko toon to Nouakchott kanko aussi o wiyoma hetto yewtande no fewi omo weltano en donc en calmini foof en jaani en calmini Vieux Dia également enen ñagonomo Allah moƴƴere e dendagal bandiraɓe men ɓe ganduɗo ma ene ketto en surtout noon oɗo mo ganduɗo ma ko kañum woni Djiby Dia mo kewmi wiide Diagraf Badel mo ganduɗo ma enki waɗi en visite surprise ari ɗoyti vraiment en meeɗa yidemo mi haalinani mbimi no jimomo mi sikkano ko kanko par ce que cikkanomi ko neɗɗo mawɗo neɗɗal manggal mais tabarikalla machallah donc ko neɗɗo mo ganduɗo hoorema ko neɗɗo ɓolo kadi ko neɗɗo jiɗɗo radio ngo no fewi e haalirde nde no hannirta ni en calminimo no fewi en calmini galle makko enen ñagonomo Allah garangal makko ɗo yo wonanmo jaam duttal ngal aussi yo wonanmo jaam assalamu aleykum wa rahmatullah ha lawol gongol